وعليكم السلام جنرال الدراس أهيري جام ورجع هيري ماذا jam wala ko sadi jam kuudume kori jam hiri Afrique central jam kuudume jam wala ko sadi ay koreji mede wonda men fana celli celli basi wala ayo gasi fa wodi général hande mi yidi wadde ma interview a direct e pulaku fu hedo haala maada dokkami hakkillaji ko woni yaade e dow duniyar no hande e leñol meden pulaku ay dum woni ko noddirmami hande e nyalli le 14 5 mois 2024 e nyalli talatare e janni jamma alal bare yedo kan sir inshallah pulaku fu ani hedima joni général Ali Daras bismillah yala pulaku assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah général Ali Daras Muhammad jati inji Central Afrique sanne ko gimmi yotugo do hala pulaku jati prebel kam mana pulaku condoléance mi jama be himbe be Allah mayni Allah yafobe sanne allahumma amin himbe nyawbe bo sarrabe bo bulo sirre bo Allah hoynana be amin minana ko dogata diga Central Afrique sanne yago do Mali do Burkina wallahi fu minana ko dogata ha fulbe ha Niger fu minana ko salato do fulbe jati hande ko woni salo do fulbe do hunde ma dum hunde na hunde suudine hunde wangune de communauté international di andani ne jati union africaine di andani ne jati union européenne bo ya ima andani ne ko di dogga do fulbe do sanne hande fulbe dum waran diga bikkon diga worbe diga rewbe diga dotibe jati hande fu imma don baretir Afrique wallahi yeso gite bo ko mo duniyaaru fu imarara wallahi dum hunde nyukkidu na dum hunde cuudi dum bo wallahi hande ko wa iya ko fulbe goni imma gade wala mo yaay wala bo morara fulbe gadi mani festationji wallahi fulbe boyi gulli lesde luttude pat fulbe keba halal do hala warego fulbe wallahi to joni wala ko fulbe gadata sai fulbe mo daro kawta hore wallahi fulbe mo daro kawta hore ma hunde ta hulini a doggini a hisai jati wala ko lutti tona darta go hunde man wallahi goga haqiqa de ma wayra hulego do laataaki sanne taguno hulay hunde diga waray sanne amma hunde ko arti wari fayotti na kala kulul man timmi wallahi timmi haqiqa hunde bo ko Allah waddi masiboji di Allah waddi der leyde duniyaaru majorité sanne to hande ko be don to gondi kala nyol fosayde fandira hoore mudum wallahi atanda ko heba solution wallahi eden fulbe hande sai kawten hoore me ene ma paddanoden fami mede wallahi dum buri wadde ka ba non no lini fere paddani fami mubbe ene ma obligatoire sanne dole garoden paddanoden fami mede wallahi dum buri ngardude ka diga i politique diga i media diga i makomba wallahi ndarto darde ya keben solution do fami mede wallahi mi doni hala ka gumi message mi yota do fulbe wallahi dum daro dum hawta hore majjun to dum lara pullo do pullo inare kaza dum fu dum darna min ka ya pullo wala volontaire ta ando mi o waran ka pullo illa Dakar fa Central Afrique pullo wala kerol ka nokko ando min ka pullo fu pullo bangi am min ka to sai du fu dum modum daro sanne wallo tira do heba halal wallahi kala ko hunde wadi fu wodi kerol wallahi ko warta ko wala frontiere wadi fu wodi kerol wallahi to sai kerol mambo du rarta den kebay walline do maadi community international enen be de ummo tiide daroden inshallah wallina man no waral wallahi haqiqa
ɗum yahay ko ɗum daro hande duniyaaru to hande sati ɗum huuli yimɓe dennan ko ɗum daro ɗo yimɓe hande kuɗɗu hula yimɓe ɗum dartako wallahi haɓre may ɗon continue tan ɗo yimɓe hande wala yimɓe jeeɓe a fulɓe ɓe ɓe yurminiɓe a fulɓe ɓe ɓe yiɗa fitina to e gaɗanɓe probléme a fulɓe ɓe ɓe torriɓe to e memuɓe hande ɗum wala wallahi wala tamamma saadi wallahi wala he haali say hulde sembe muɗum tan huldete huldetake fu goɗɗum feere wallahi kañum ya haali gonga hande ɗum fu ɗum hande laamuji ma fu ɗum dictateur woni yan dictatoria woni hande huwa na ɗum démocratie wallahi wala démocratie ɗali hugo hande wallahi ɗali to hande ko moye say darro sembe muɗum heɓa faddano fami muɗum wallahi haali gonga wallahi a tanda ko Allah waddana en démocratie man nde leyɗe meɗen maaji ɗum ade Afrique wallahi wallahi e ummo daroɗen kawten koye men ballotiren dow faye meɗen enen ma kamɓe mbanono leƴƴi luttuɗi darori fof enen ma daroɗen keɓen solution keɓanen faami en men solution wallahi sona ɗum tan ɓe timmina en keɓanayɓe solution bo en dariki en kawti en keɓanayɓe solution bo ɓe tumoye wallahi ɗum siyasa de ɗum kano to en keɓanayɓe solution haqiqa ɗo tan min kam mi change limmi gewta pulako ɓe ummoɓe daro hunde ka tan wayra hulego diga wara diga to waɗi ni solution wara say darne tan wala ko lutti feere say darne wallahi haali gonga général yiwtuma gewta pulako mo hawta hoore majjum tan ɗum mo ɗum daro tan ɗum heɓa haalata inchallah be isnillah eyi Allah wallu en général Allah wallu en assalamu aleykum wa aleykum salam rahmatullahi e tiyaw général Eldaras merci mi salmini fulɓe central afrique fu dow indema e yettore maɗa pays pelde masina ko général Eldaras woni mo gaɗam ɗo interview hande inchallahu on nani ko o haali eyi ko o haali ko tan woni solution du solution fuu wala so wona no o wiiri ni fokke immoɗen dareɗen daaren haqqe meɗen immoɗen dareɗen daaren haqqe meɗen pati jaɓɓen rentude e waroɓe en ɓe ballodiren e maɓɓe fokke gaɗen solution hono ko jokki caggal men jonko so en ɗaɓɓanayi ɗum solution wala fuu ko wawi ƴaɓɓade ko o haali ko sabi kanka ley hemo woni gonɗo ley henne so haali haala no hani tawi pulako fof faami o pullo o ɓi pullo kala ɓi pullo biyo mbimi e mbimami so nani haala wawi haala andi ko haalete fof an nana inde makko kanko général Eldaras ay ɗum woni hono ko mi e makko min keɓodiri interview e fa pulako fof faama